سنة وأحيا ليلة وأيقظ أهله. أسأل الله جل في علاه أن يجعلنا جميعا ممن يحيي هذه الليالي بالعبادة، وأن يتقبل منا بقبول حسن، إنه ولي ذلك والقادر عليه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, yettuɗo mawɗo toowɗo seniiɗo haɗɗuɗo yetteede. En yettii mo ko o moƴƴo, ko o yoɓayɗo moƴƴere kadi, ko o jom ɓural, ko o jom teddungal, ko o yurmeteeɗo. E moƴƴere makko, o tawnii en lewru suumayee, o tawnii en 10 sakkitoro on. Ɗii jemmaaji wonɗi e nder o 10 sakkitoro ɗoo, ko jemmaaji hertiiɗi, ko jemmaaji jogiiɗi ɓural, ɗi tawata sifa muuɗum alaa e hitaande nden fuu. Waɗi no jorta Laylatul Qadri on ko e nder ɗii ɗoo woni. Allah tawnii en ɗin. No woodi buy ko woni tawanooɓe ɗii jemmaaji, hikka ɓe tawaaka. Maayino, ñoliino, hootiino ka jeyɗo ɗum, hettiino njoddi golle mum. Hiɗen qirroo ko Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴiino e meɗen, tawni en ɗii jemmaaji ɗoo. Ko oo tun woni Allah gooto reweteeɗo, tawa si rewaama nafay rewɗo, si rewaaka lorray mo rewaani o ñande. En toroo mo jeede mo yo juul e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o Nelaaɗo moƴƴuɗo, o Nelaaɗo neliraa peewal, neliraa yurmeende, neliraa fii yo en daɗu, fii yo en manu, fii yo en hisu, fii yo en heɓu moƴƴereeji aduna e laakara. Hiɗen seedoo o ko Allah tigi neli mo, suɓi mo, suuti mo, neliri mo giggol e hoolaare. Hiɗen seedoo, hooloo, goɗɗo gomɗina, qirroo, wonde ko o nelanoo kon fii mum o yottinno. O laaɓani mofte ɗen reedu. O tindini, o ekkiti, o elti, o holli, o rerɗini, o rentini. Yo Allah juulu e on Nelaaɗo meɗen, juula e sahaabaaɓe ɓen fof, sahaabaaɓe yeeyinooɓe ɓuttu mum e teddungal mum e jawle mum e nokkuuji muɗum, yeeyi ɗum Allah fii yo heɓu aljanna. Dogi, yalti ka muɗum, dogi fii yo dandu diina mum kan. Yo Allah juulu e ɓen, yo juulu e denndaangal jokkuɗo diina ka ɓen jokkunoo kan. Allah tawa haɗa kan diina jokkude. Allah wurna en e hoore kan diina, haa mayde nden tawa en e ɗum, hokka en timmoode moƴƴere, wona e ngal janna ko dow ɗo. Allahumma amin. Musidɓe juulɓe tedduɓe, mi wasiyo hoore am, mi wasiyo on kadi Allah. Hulen Allah toowuɗo o, on goɗɗini, on mawni, on teddi. Hulen mo si en weddike, hulen mo si en ka jamaa. Hulen mo ka golle meɗen, hulen mo ka galleeji meɗen, hulen mo ka jikkuuji meɗen, ka huuwondire meɗen, ka finde men, ka dewe meɗen. On no hulɓini, on no mawni. Waɗen ko o yamiri en kon, accen ko o haɗi en kon. Ñemtinen Nelaaɗo makko on, iwtiren ɓaawo makko. Wakkiloɗen e ɗee 10 sakkitore ɗoo. Ɗee ko balɗe ɗe tawata jemmaaji mun ɗin, si laawike ma ɗoo, haray luttii kadi ko arata. Si Allah marii balɗe maa ɗen haa a tawoyaama. En fow waɗen wonde ko nduu ɗoo suumayeeru woni sakkitiindu e ngurndan men ɗan. Ɓay ndun aray, no waawi hara ko nduu ɗoo koy. No waawi hara wondu kadi artoya kadi fahin. Kono wakkiloɗen, hermi ɗi ɓattike. Wano anndirɗen non fii aduna on, en wakkiloto ka traite ji, en wakkiloto fewndo ka setto mum, ka weli heɓude ɗon. Awa wakkiloɗen kadi fii heɓugol aljanna on fewndo ka weli heɓude ɗon. Suumayee ko lewru yaafafuyee. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam o maakani en wonde suumayee si naati balɗe mum ɗen, yunaadi munaadin, ya baghiyal khayri aqbil, ويا باغي الشر أقصر. إن لله عتقاء من النار، وذلك في كل ليلة. Nelaaɗo maaki, si tawii suumayee darike, Allah yamiray yo malaykaajo yo noddu, o ewnoo, o ewnoo, hey, ko onon yo ɗaɓɓooɓe moƴƴereeji, immee non, ko fewndo mun nii, ko traite mun on nii, ko dabbunde mun nden nii, ko ɗoo weli heɓude, immee non ɗaɓɓon. Ko woni arsikaaɗo ko ɗaɓɓuɗo fewndo ka weli heɓude ɗon. Ko woni kataaɗo ko accuɗo haa metti heɓude ma tawa heɓataa ko hannde kadi wiya ko fewndo non wakkilotoo. O inna onon ɗaɓɓooɓe moƴƴere immee ko fewndo ɗoo. Hey, faalaɗo waɗde ko boni, accu. Na fewndo mun nii. Wota yeddu Allah fewndo ka yimɓe fof woni e wartaade fii ɗaɓɓugol welayee Allah. Ɗum ko kata non. O wi kanko Nelaaɗo, Allah no mari rinɗinteeɓe e yiite. Ɗum woni Allah winnda e ɓee ɗoo, kaari mo kaari, oo ɗoo naatataa yiite, oo ɗoo daɗii yiite. Ɗum on listi no woodi winndeteeɗo, larmaaki jemma bee jemma. Allah taw hara innde meɗen winndanooma e on listi. Si tawii nde hari winndaaka, ɗoo e ndu mayde, Allah yo ɗum winnde. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓeyden wakkilaade. Nelaaɗo meɗen himo wakkilotonoo e oo ɗii jemmaaji, e oo 10 sakkitoro ɗoo, ko o wakkilatanoo ko dewal e jemmaaji luttuɗi ɗin. Jooni non Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam, mo Allah yaafi bakkatuuji mun ɗin fow si tawii himo marnoo. Allah ƴettani mo garanti ko kanko attoto naatde ka aljanna. Bal yimɓe buy ko sabu makko naatirta aljanna. Oo ɗoo wakkilori ni, wartori ni. Enen non, no anndirɗen non, ɓay neɗɗo no anndi hoore mum. Ko hayta wakkiloɗen. Si lanɗo dogii mbatula yo wiiru. Si hendu naɓii mawɓa mba, kinni kokkowal ngal kan yo préparo law. Ɓeyden wakkilaare. Neene men Aisha o maaki radiyallahu anha. O maaki si tawii o 10 sakkitoro naatiino, Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam honno wa'ayno? O maaki o haɓɓito haa satta ken. Woɓɓe wi'i ɗum ɗon, shadda mi'zarahu, o haɓɓito e o tira sentir, ko accitay sonna ɓen few, o iway ka suudu fes, o terto ger problème sonna few. Woɓɓe wi'i, ko si neɗɗo faalama gollude golle sattuɗe, ƴettugol ko teddi, o mooɓay conci yaajuɗi ɗin fof, o haɓɓito. Fow no waawi wonde. O préparoto moƴƴi, o ŋatinira ñiiƴe. Neene men Aisha maaki, o findina ɓeynguure makko nden kadi. O accata e ɓe ɗaani no ina no, mi alaa e dérange-ude ɓe. No gaburuuji dampindirta, no faala yo gerdu. Ɓay mi wowlay tun o ɗumanataako. Min hakkitande an alaa e ɗum. Sa daɗi a dandaali, haray daɗugol maa ngol heɓaali valeur. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hey ko onon yo julɓe, dande wonkiiji mon ɗin, dandon ɓeynguure mun nden yiite. Goɗɗo lanndi Sayyidina Umar, "Ko honno mi dandirta ɓeynguure an nden yiite, no o aaya wiiri ɗoo nii?" Sayyidina Umar wi'i, "Ko yaa yamir ɓe ko Allah e Nelaaɗo yamiri kon, daroɗaa haa ɓe waɗa. Haɗaa ɓe ko Allah e Nelaaɗo haɗi kon, etoɗaa haa ɓe acca few. Haray a dandi ɓe yiite." Idan o findina ɓeynguure makko nden, ɓe fof ɓe wurnita jemmaaji ɗin. O wi'i, "Wa ahya laylahu." O wurnita jemma makko on. Wurntugol jemma on ko waalugol rewde Allah. Hakkunde juulugol, e janngugol Alqur'aana, e jantagol innde Allah, e toragol Allah du'o. Jemma on fof ko ɗum ɗo feƴƴata. Wonaa ɗaanagol, wonaa ndaarugol seriiji, wonaa yargol ataaya, wonaa hirde wowla haalaaji njani ko anndi e ko anndaa, wonaa e hoore politique, wonaa e hoore ɗum ɗo, sabaka lawi, Mumbai, poyndan. Wonaa e ɗum, wonaa fuɓɓagol internet, ndaara imma ka YouTube, ma ndaara ɗo, ma ndaara ɗo, piiji ko haani ndaarde, ko haana ndaarude, wonaa ɗum o gaynata jemma makko on. Jemma makko on ko hakkunde juulugol, e janngugol, e jantagol innde Allah, e du'agol toro Allah subhanahu wa ta'ala. Wakkiloɗen, ɗe woɗɗike, fayde ko ko lanni. No e nder ɗee ɗoo, ko ɓura tanƴineede ko Laylatul Qadri ko e nder ɗee ɗoo woni. Fellutugol wonde ko jemma 26 no weetude jeɗɗi, fi kala Ubay ibn Ka'b kanko fellitayno o wonda, kono ko iji ko wakkilaare tinnaare makko, kono na ɗum woni sawaba o. Sawaba o ko wonde o jemma o eggay, wonde o aray ka 21, wonde 29, wonde 27, wonde 25, wonde 23, wonde 17, wonde ada ɗum. Laaɗo maaki, "Iltamisuha fil ashri awakhir min Ramadan, wa fi awtariha, wa arjaha laylata 27." Laaɗo maaki, "Ɗaɓɓite jemma on ka 10 sakkitoro suumaye. Ko ɓura tanƴineede kon, o wonay ko ka witiriije. E ɗen witiriije ko ɓura jorteede kon ko jemma 27 on."